VL Alhaji Muhammad Lamin Balwi alhamdu kullan wadani jeydu binde fof o pindinde ene waseede jojjude rewede fof malaikaji yimɓe jinne denta tagore fof mo rendaka tago kursiyu kame jonde arsi fof mali yimɓe dokkal Allah yedi en Muhammada ngare ɗowtoɗen jabbaaru goppen ɓe juulata gañana añɓe Allah ko añɓe meɗen ɓe jittata jiɗen annabijo ne rokal janna tetata mo yiɗi Allah ina añi ɓurɗo ha ngama sellata arrahmanu aña ɗum nanna ɗum jeyli amada ko giɗgol Muhammadu fuɗɗi dente tagore fof mo fiiɗude mum tagi arsi asaman e leyɗe fof mo daraja barke mum woni ummul arwahi halgu fof mo nulal mum ga gayatu intiha nulaaɓe fof mo garal mum ko libgol hujja jombinne ahmada quraishi darji jama jibnede annabi banu hashimin weltima sabu dañjarabi ko safa weltima ka fo e abdul mutalabi o fukara ko miskima zamzam salsabi hay goro dañata dokki muhammada nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam so dañi yumma hawa wonde yummum nulaɓe fof so hatirde wasume dokke koɗo jadduwaɓe fof muhammadu khairul alamina tagore fof mo wodede muɗum fuɗɗidente tagore fof so wona barke ma hay hunde tagataga amada ko jibinaɗo makka ne mbadi mum feñi absata wonnoɓe jiddata mbi ko feññange jalbata darinoɓe iraqin mbi ko lampaji kuɓɓata yaman sikira aki ko lewru ummiɗo makara ala goto heddori sikke feñgol muhammada nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam cuɓaɗo ala nga añaare alda ñittagol nabiyu ala kahtali saka tuute nefnagol nadiru ni yakala bange wondaka jeƴagol ma ala mbeelu sabi annora ngarinan mu jalbugol so timminde mbaadi ko khas etere ɓandu ahmada nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam keɗe doke Allah e korsa kawni do annabi gadiɗo tagede halgu woni sirru sababi o waɗa batano enulanoɓe hissan ko agibi moni huɓɓagire tawa ɓernde nato Allah qaaribi garal maɗa ɓamti dine ñibsirgo ahmada so agoyimi urabaw laami ɓe lam nde wamba ɓe gaskini fulɓe jargaji jawdi mum so jareɓe awluɓe manti laami ɓe leyɗe mum so gumalaɓe gaskini askinero kawunki mum ɓe keɓtani tataɓal barke mono yetta ahmada safawu habri jumri ñande feñi ɓurɗo fof annora yayni makka wafi hawri leyɗe fof haalaaɓi kala jom gihiɗe konnoɗo makka fof kisra e gaysara teɓɓiti kamerumu fof ñifi jeyli ɓe ɓiddi jejibinede amada nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam alhaji Muhammadu Lamin Balowi nulal maɗa wumtini wumɓe fewni tagore fof a suuɗani kala jamiroje jeyɗo tagore fof hafidu aminullahi juɓɓudi nulaɓe fof o dari lan o heɓtini halgu hujjaji Allah fof nasibina jinnul ardi pewre muhammada nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam alhaji Muhammadu Lamin Balowi nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam
arewi jome gila ka ruhu de Allah siruma asuji anyi bi dubi ujuna sujuduma habibuka wadma nyimtinal mawdu yidbama den dey alarwahu kullal khalqi gurta yebdama madawa yidmay on sanga rewata muhammada nulala Allah sallallahu alayhi wa sallam alhaji muhammad namin balubi nane julbe gele keride kawni de burdo fof mbi ko woni o mona feera gite yasiru birni de leydi fof sabami hori asaman eronde be arsi fof sodani ma girum berne injikra jeedu fof on woni mo ala nando korsuda Allah biyeteɗo ahmada nabi so dari may kaaje wona mande majjata soko e leydi wona tati duuɓi ina wura suytata waso leyde kala ɗo yaɓɓi ɓure makko deƴƴata mo kala nde moosi wona annora ina jalbani ɓara so yehi duule mbaɗa maageji wona ɓuuɓri ahmada on konuɗa sallallahu alayhi wa sallam alhaji muhammadou en baalowi to gollere walla kasga o wi ɓuri ɓandu seyida mislu butelaji nandata butel nandata kame lewru kame nange keɓtata lati e ja'afarani e miski woto hiisa hawrata ala fu urangol makko abadan nde memñata mi rotiri ambari urengol com yahmada nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama oy noon ɓuri duuɓi ujunere ɓurtugol ɓurɗo binde fof ko annabi sallallahu alaihi wasallam rutti e joomum ɓuri duuɓi ujunere sabu hikka ko duuɓi ujunere e duuɓi temedde nayi e capan tati e jeenayi ko yetti Madinatul Munawwara ɓuri duuɓi ujunere ɓurtugol ɓurɗo binde fof kono yaha joni mo yehiɗo daara galle makko mo yehiɗo daara faade rawda lorde makko faade rawda bi